yi kam bon mi ngable hay suudu ndu mi natti danade toon par ce que ɓe mbaɗi choisi ko kalan mami nder ko so yonima hayru so yonanima aussi min kam mboɗomi pare bagage sam o totti kam kalis ɓe mbaɗi choisir ko kaw mum oɗo par ce que on no totto ɓe jawdi min noon mi ala coggu jawdi so namde kam wi kam yoro asyo jamanu ko hepti kam mi ala coggu jawdi min mi tottat mo par ce que ko kawam kono jawdi o fotani tagde mboɗo fette galle somi ari somi namdima ndiyam ɓe mbiya ndiyam wop frigo aɗa bonno frigo aɗa bonno courant ɗum ɗon fof noon somi yetti Fouta wallahi no mbirumami ni somi yetti Fuutankoɓe fof tugande ogo ha faade hayre laawen fof kala guuro mo jaami mami haala noɓe goniri ni e Dakar mami wi bandiraɓe kadi kala garowo Dakar oto nat galle Djiby ɗum kam suyo wawi yo faam ɗum yero no foti dande nodumami gogo min ko mi heeɗo ko kalantumami koto ay minen endam amen nomin jiidi nde a tawa jibinaki tawa a arata joni mbiya aɗa fusa min ko kalda ko heeɗo rek ko kalda ko asdum ha luggida gubba aɗa suusi yaade Fouta aɗa wiya nene ma ko ni e ni walla kabba radio ma aɗa wiya kawma ko ni aɗa suusi ɗum kam hay sa hangama suusa ɗum suusi ko ɓuuri ɗum saabu komi mbaɗe kam ko no muusi kam min mami haalde kam ko no muusi kam toro sabu ɓe mbawa ɓe ƴettata kaw mum oɗo Yasin eɓe pawoye dow ma a faami moni fof ko sababu addi ɗum ɗon ayi gogo ko mbirumami ko jarani kadi wajo kam wurtogi putotomi gueɗe village naaɓe Podor Guiya en ha tuggande kaskat iwroy kadi ha bundu mi woppata Fouta yoro min bete somi haalnima an a nanta oɗo mami haala ɗum mami reglu ɗum woto wirtu kawma aɗa fusa endam amen mi haalnima de mi fusani endam kanko so nanguirno min komi endam makko wonno waddirtino ko wona no waddiri ni heɗo mi haalanma mbete anda oɗo an a heññi ɗum e galle he tan no soofi kaw mum Yasin a heññi ɗum ɗo tan an woni foof oɗo joom kawma tan e nene ma jiiɗi yumme baba an kay jeeyi galle o woto yiiru ɗum noon aɗa andi kamɓe ɓe hersat wiide baade oɗo ko keyni ko kaw mum joom suudu makko wawamo wiide haydara kono an ka biddo galle ko ɗum pamata ganda ko waɗanma ko konko fonma ɗum wadde ɗum jinmi ya faam kono ko mbiɗa ko woto waddum de soroda wuro tan aɗa haala kawam koni mi wiyanima noon de nden a nattat wadde sehilam de aɗa andi min komi sehinma anani saabi Allah e endam eko jibinmami woto wi noon so wona ɗum so nene ma nani ɗum kañum e kawma mbaddat te ɗum ɗon jarani no haalandeɓe somi yeehi mi haalanno nenam asiyo wo foof no yaari min ɗo somi yettima tan haɗa gam fawde baga sam mi haalanno nenam asiyo wo mais taɗa wini miijo hen kata nanta haala eyyi an ka jibinande galle ɗum waɗi omo wonma noon o waɗirani ɗum ɗon haydara konko o suusa baɗi o wona hulde ni baɗi oya ko esi ko adi tan ko yeyde baali ne yaaha aɗa andi kawma ne lijjiti hokkuɗo ɗum baali kawma ko jogui ko gasata ne hokke baali ɓe fulɓe aɗa andi hokkata baali ko kalis makko yetti ko ɗum jinmi andindema anani ko mbimam ko sa yeehi réglu ndeja mami haalde kawma anani eyyi ko an jewannomi ko jam ko jam min tawɗa ɗum mboɗo woni e dimension mawɗo dimension ɓernam nde fof koko hecciɗi hannde ko woni oɗo wuttina ɓoɗum ɗum nde ɓernam nde fof kecciɗi ɓernam nde koko rutti e babam ceerno Moussa Tall wiyaɗo Allah moƴƴo yo Allah yurmomo yaafom allahumma amin yo Allah yurmomo yaafom amin amin yo juuɗe moƴƴo jabbomo allahumma amin yen boy sakkanademo amin amin yen boy duwanademo amin amin Allah woppuma kadi ana yeeso amen ha boya allahumma amin won ko cuhlunomi mbaɗa ko jaam lim jeewa ko limami holko limami kalis o kalis pour hoɗum jinmi ko moftana kam hami fano e yaade somi fune yaade totta kam mi watta ɗum e toon ɓan to wonno oɗo kalis eyyi 500 000 o oɗo kalis mi wawa jaggude mo yero mi wawa jaggude kalis o mi resnumade mi rokkanima de komi resnudoma pour nanggana kam par ce que 2 balɗe 5
wiye balde jeegam ponmi yaade moftude men nder suudu mon he subhanallahi yo Allah heedanam heen yo Allah heedanam min mofta ɗum nder suudu domburu borojo o ara hefta kaalisam o jakka fof mi annda ko gaynako mi annda holko woni yo Allah heedanam heen e tot moftude ɗum e nder suudu sibu Allah nannganam tan ko boyatami iruto fof yero sa andi kalis o a waɗi ɗum nder suudu téléphone ma o eto uddude hen compte sa ronki noon jiiloyɗa banque aji ɗi banque mo ɓurɗa hoolade guddira toon compte ma mbaɗa hen kalis ma o holko mbaɗanmi code holko mbaɗanmi code min boyatami hoore joni joni mi jetto oriére Wourossogui o mi fara Fouta holko mbaɗanmi hen code yero ha hay so tawi ka ƴetto horaire Wourossogui aɗa fata Fouta oɗo kalis ko an fini law jaaɗa mbaɗɗa becek ma ko warñere ma a faami wat no mbimami ni moftiya ɗum toon kono min dimagam e dinitam rokkanimi oɗo kalis no natte juuɗam yero dimagam rokkanimi oɗo kalis mboɗo jogo ɗum a wawa rokkudemi kalis subaka kikiɗe garta mbiya kam kaw kalis walla dokka kam kalis hande so weeti gara mbiya kaw kalis wadde oɗo kalis ƴewno cakkanɗa ɗum feere kono ndimagam rokkanimi mboɗo ƴettiri kalis ma mboɗo mofta manani sibo Allah moftanan ɗo e balɗe jeegam jahanmi ɗum holko addi hen bone woni hen mbaɗa ñaaguima saabu Allah lillahi wa rasuli ko heddi e ñalawma ko mbaɗa ñaaguima ɗaccam tan mi yeeda hande kam mi daña jaam seeɗa mi fofto saabu ɓernam ndi koko hecciɗi ɓernam ndi koko hecciɗi trop mbaɗa ñaaguima mettini ɓernam non hay sa mettinan ɓernam ɗaccam tan mi yeeda ɓernam nde koko hecciɗi ɓernam nde ay ɗo gonmi ɗo ɓernam nde fof koko yeehi e babam ceerno Moussa Tall jeyaɗo Allah mawɗo eyyi goto kala andi ko jaalo leñol yeehi jaalo leñol minnene babam ko jaalo leñol min mi anda bamma ko babam ceerno Moussa minnene mi anda bamma sa anda babam tan mi anda bamma babam yiɗani ganda ɗum goto kala andi ko bammum babam sohlani ganda ɗum eyyi minnene babam sohlani ganda ɗum eyyi moƴƴi tan eyyi mboɗo andi noon ko gonɗon e wadde ko mboɗo andi ko woni e miijo mon ko woni e miijo mon ko yomi yaltu galle o kono joni jaltanmi galle o boyata do e balɗe jeegom mi luuɓa mon galle mon eyyi maaro mon ñaame maaro mon ndiyam moɗon hay lotode somi sohli loroyade mi yaha cangol to mi loroyo toon o wiye bassin rématio o bassin de rématio o mi yahato bassin o mi loro toon eyyi toon jiiɗi mboɗo andi ko ɗum jiɗɗon yaltindemi galle o reedu bamma haɗa ndi ko cohli saabu Allah tan hay goto timani gara tan jehen dowal joni mi holluma ko bone ar jehen hakkitoɓe ngala ar mbimami sukko am lakkete ɗen ɗo joni mi waɗma debbo joni woto coow woto hebbin bom coow ɓoƴ ma o mi jeeyata e nder galle he ar hakkude gorko tan coow bom mi yiiɗa yo mbaɗam nan lakkete ɗen ɗo tan mi waɗma debbo joni mbokkuji ala jaasi ala sawru ala helliru ala haydara min mbiyata mi fini ɓe heccanki ko ɗum girbande tan ar jehen caggal mbimi sukko am mbimi so taw ka gorko a woppata ha dimas tawi ko yettode ma ko yettode babo ma ar jehen mbimi a woppata ha dimas woppa ha dimas somi kasani guel ma somi fiyanima comme debbo caggal min mi rokku gonma debbo mi nawma jeere defana kam maaro an wona ka kewɗo coow jehen caggal tan hoddum joni mi waɗma ko boni ar jehen wona ka dawo saɗa jippo noddem téléphone saabu Allah tan ar jehen ar woppu jungam wiya wona ka gorko ar mbimi saɗa jippo noddem mimo hollo ko boni ar fini ana fini ar jehen an cikkata ko jeeyata kam ɗo e galle o ko galle o tan somi yalti goɓɓe mbimami jaasi ala haydara ala jehen hoddum ndewoɗen tabak hol ndewoɗen tabak wadde wona ɗo piiƴɗa aɗa anda duggo tabak ar ndewoɗen tabak min aɗa ñakki fayde ndewoɗen tabak aɗa ñakki fayde min so ar saabu Allah haade yimɓe fi woppu ar haadeɗo ar woppu ha dimanche ar mbimami ar jehen haadeɗo fin kawjibi woppu ha dimanche so ñampo toon ma ganda a peni an ka koɗoy an a wona gorko an ka holluma ko boni a peni fuliriɗo anda keni mbaɗa ka debbo an woni debbo ka kumbo an woni penda an mbomri an somi woni mbomri an ka ceemeɗo an